Ko soynotonoo kay so saami foti ko hocceede. Ceerno Malick Sow ari, banndiraaɓe, kuutoroɗee. Ceerno Malick Sow, joom ganndal toowngal, joom ganndal timmungal, cellungal e fannuuji ceertuɗi. So tawii yiɗde ma woni ko ɗanngal caggal leydi, mbiimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum. Aan cattiraaɗo dewgal, ɓiɗɗo walla ni ka commerçant, aɗa yiɗi njeeygu ma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow. Aɗa wondi e daɓre, kunuɗe, gorko ladde walla ni geɗe ma fof ina catti, mbiimi yaɓɓu koyɗe ma haa toon to Ceerno Malick Sow. Aan banndiraaɗo jiɗɗo jokkondirde e Ceerno Malick Sow, hono mbaɗta? Waɗ composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaaw jaabaaɗo. Jam fakkille koyne muusi. Mi yiɗaama, njiɗmi ko jawdi ma. Aanu yummiraaɗo arwaajo ɓesngu ma, ko nafoyta ɗumen janngo. Ko woni laal fof ko ma juuɗe njiitu. Jam fakkilli, jam fakkilli koy welaani. Sa ummiima wuro ma naate ladde, toppita juma, toppitoɗa jaŋde ma. Sabu jawdi aduna jarani ɗum. Duniya o, duniya. Nimsa gili jarabi moƴƴaani. Nimsa gili jarabi moƴƴaani. Nimsa gili jarabi moƴƴaani. Jafa gili, jafa gili koy welaani. Nimsa ye, nimsa gili jarabi koy moƴƴaani. Jamfa ye, jamfa gili yo welaani. Mon nder de tan wone bagasuuji ɗi de, ay gooto waawa haalde tan haa ummo ustan ma maquillage. Kanko kam holto woni? Woni tan e maquillage uji kurti kurti bone mayde ɗi tan. A yii de, waɗde de ngoo koko bone. Te, ndaw ko yiide maquillage uji. Min foti, yaw, so min foti yaltude min e makko, à la fin mi sekat. A waɗat haa par, jaw mi pari nii de. O wonata e sunndu, sa haali o wi, "Oh, ndaaram, est-ce que hay dara ɗum?" Mbimi, "Ah, aɗa yooɗi hay sa waɗani maquillage." Wallahi Allah. Ko tampat. Mo anndaa fof noon wiya ko kewɗo faara, kono aɗa anndi tan, neɗɗo so ɓoowi huunde tan, kañum ko noon wayi. Wowi ko jam anndi ko moƴƴi, anndaa ko boni. Wallahi, anndaa ko boni. Anndaa ko boni, et puis kadi ko neɗɗo moƴƴo. Wallahi. Vraiment aussi kadi mo mettani aussi. Mo ngannduɗaa sa wii mo vraiment mi yiɗa ɗum ɗo, njiya o wonta waɗde ko wayi noon. Sa wii mo aussi kadi haa ɗo henna, ɗo no haadata. Kala ko njiɗɗa, omo ni doga heen. Kala ko ngañɗa aussi kadi, omo ni doga heen pour waasa naatde e ɗum ɗon. Ɗum woni neɗɗo. Ete hannde kala gonɗo gorko aussi kadi ko ɗum yiilotoo. Donc raison pour laquelle min kam mi wiyat tan, ngoyanmi ko leelmi anndude mo ko. Ɗum noon aussi kadi ngona esiraaɗo moƴƴo, machallah. Mo ngannduɗaa à chaque fois ko yooɗi tan kaalata, ko yooɗi tan mbaɗata, machallah. Vraiment, mboɗo waawi wiide je suis l'homme le plus fier du monde. Sabu galle mo naatmi o, mi nandaani galle haasideeɓe. Mi naataani aussi kadi galle mo ngannduɗaa vraiment, sa naati toon a nimsitot. Mi yettere Allah no feewi. Mboɗo ñaaga Allah noon yo duuso booy. Amin, amin. Haa ko min njiɗi wonandema ko fof, Allah rokku amen semmbinde e waawde yettinde ɗum haa min mbaɗanma ɗum. Vraiment, vraiment, vraiment. Wallay, ka baawɗo haalde tan aɗa haala. Kono ko min foti haalde. Voilà. Min foti wiide. Meɗen nimsa ko lelmami anndude ko. Ko noon, ko noon. Sabu saɗa hokka biye, hokku ɗum gorko gannduɗo valeur debbo. C'est très important. Sabu debbo, sa anndi kañum jibin ma, aɗa jogii banndiraaɗo debbo, sa resi debbo, aɗa foti ɗum nanngude no poɗɗa nanngirde ɗum ni. Goonga. Kono aan ngoppirtumami tan koye Allah. Te kadi compréhension mo jogiɗa o e Ummu, aɗa anndi won ɗo rewi. Mama, ɗo ngonmi ɗo ko mi jahɗo, te hay gooto fawani kam ɗum so wonaa Amadou. Amadou no wayi ni welaani. Mama, Amadou boni. Min ɗo ngonmi ɗo, mi anndaa hay ko ponmi waɗde. Haaju jam fof ko hokkumi. Te ko Amadou, kanko woni afo galle. So wayi ni, o jahnata kam. Mi haali haa mi tampi. O ronki tan change, o hollima change. Mi haali jamma, mi haali ñalawma. Min ko an woni mama yam. Kala dañmi mette ko an tan mbawmi ɗum haalande. Wallahi. Te ɗeɗo metti. Mama, jinmi ko mballa kam. Yaam hannde ne wayni ne tampi. Ndeysaan. Ne tampi. Ko Amadou wawno jaggude mo. Ina waajo mo, ne waɗa fof kono waɗani ɗum. Hannde Amadou place mbo woni o ko min fonno ɗum wonde. Wallahi. A yiyani nenam no wayi e galle o, mama. Mama Aïcha, sa wallani kam, mi yiyani hooram de. Ndax Amadou no wayni. Amadou no wayni comportement makko e hoore woni ko fewani e makko. An ya won af galle aɗa wayni Amadou koko boni ha laaɓi. Mi anda yino wayni en. Amadou nen ɓawli kurum, kurum, kurum. A, ƴeew tan Amadou ñande hen mbirtumo kam jooɗe laawol. E ɗum ɗo mbeɗa ne yooɗi. Ko meeɗa wadde. Nenam tampi. Mbiɗa faami. Sabu min o mo nganndanɗaa, liggaade tan addi mi ɗo en. Hodde mon jibineede haa hannde mawnuɗon. Han so mi rokkoriima jooni, njaha ndesoyɗaa, njañaa ɓinngel ma. Wadde natti wonde jaakaan. So waawi musde mi miin, liggotooɗo galle, mi haalaani aan o mo nganndanɗaa, ko reedu makko ngimmiɗaa. Miɗa faamu ma no feewi. Way e ko mbaawɗen heen. Geɗel mbaawɗen. Mballen ɗum. Okken ɗum doole. Kollen ɗum ne ko haalate ko minen min gumaani ɗum. Sabu ngal ɗo baɗal, min cikkaani, min ngumaani, min njaakoraani. Ko kanko waɗi ɗum. Mais aan ko mbiyanmaami ko, ɗo ndariɗaa ɗo, ko ɗon woni darnde ma. Wallu yumma, darono yumma, hollu ɗum ne, ko kaalɗaa ko nene, ɗum ngondumi, ɗum gummi. So waɗi yo, so waɗaani yo, aan ka ɓiɗɗo tan ɓiɗaaɗo, yo haaju ma bon heen. Amadou noon ƴetti laawol mum. O torki haw pari. Miɗa anndi noon no muusi, sabu won haalulaaji, so ɓe kaalaniima ɗum e jinnaaɗo ma, alaa e sago ɓernde ma gasa. Alaa e sago ɓernde ma huɓɓa. Mais needi, sa alaa ɗum, a malkisaama. Te Amadou gila woni cukalel haa jooni o alaa needi. Tout le temps ko rajax rajax, paccax paccax. Aɗa anndi to rewi to on nena rutto ne yiɗa bonnande mo. Kono aan ɗum ɗon fof a wondaaka. Ah, wondaaka ɗum. Ɗum ɗon fof aɗa faamani mo ɗum. Te kadi neɗɗo so yiɗi bonnande mo, ƴeewi, ƴeewi, alaa ɗo rewi, ƴeewat ɗo ɓurda ballaade, rewa ɗoon. C'est vrai. Kono ɗo yiɗi rewde ɗo, on ɓuri mo añde. Sa wii ni, "Hol bamma?" O wiya, "Min ko Yoro woni baabam." Ɗum hersinaaki. Faama dey kam. Ha? Faama mbiɗa, "Baabam, ko Yoro woni baabam." Ndeysaan. Sa wii mo, "Wona bamma," o wii, "Ko min on jiɗmi wona baabam." Min ko on woni bamma. Ko bamma ko dey, te aɗan timmini ɗum haa timmi. Kono noon woto heɗo hay gooto. Woto nan hay gooto. Ɗo nannguɗaa ɗo ko ɗoon tan. O waawaa heen hay dara. Goonga. Goonga. Miin, aɗa yoni kam, jikku ma ne yoni kam, no nanngirɗaa ɓiyam o ni ne weli kam. Merci beaucoup. Ko njogiɗaa ko, aɗan renda yam e yam. Heddii ko noon mataw ko heddii ko mataw ko aɗa jogii yiɗde ma Ñande fof aɗa wiya mami waɗa ni, ni mami waɗa. Aɗan waɗa, jamma e ñalawma aɗan waɗa. A meeɗa seerde waɗde. Goppittumami tan koye Allah. C'est normal. Mbaɗantumi ko nenam. Wallahi. Mbaɗantumi ko nenam, te kadi nene, esiraaɗo moƴƴo weeɓaani. Sahaaji daña esiraaɗo mo ngannduɗaa, sa reenaaki ni, kañum yaltinata ɓinngel ma, debbo ma ni e dewgal ngal. Wallahi, wallahi. Sa dañi esiraaɗo mo ngannduɗaa, wiya toujours ko nanngu debbo ma. No wiya ɓinngel mum aussi kadi nanngu gorko ma. Ɗum c'est pas facile. Mboɗo waawi wiide caggal nen Aissata Gayya, nenam, koye ma njiitumi ɗum. C'est pas facile. Ne woodi. E kadi Mamma yo hakkille ma deej. Ko waɗata ko, au fait, min mi faami ko yiɗi waɗde ko. Mi faami o yiɗi ko duminde cukalel ngel, addude cukalel ngel e rewde e cukalel ngel haa mi mettina, ou bien haa caɗeele wooda hakkundam e Ummi. E ɗum noon, o waawaa dañde ɗum. Dañata. Parce que je suis majeur et vacciné. So miijiima tan mi faami holko miiji. Kadi huunde gooto tan muusi kam heen. Woni Faama, Allah waɗi koko takke yam. Allah waɗi aussi kadi min mboɗo takke makko. Nanngirmomi ko min jibini mo. Mi nanngiraani ni ko kanko mo, wallahi kanko ko an jibini, an jibini. Raison pour laquelle so arani ɗum tan, nden mettinanmi. Mi mettinta parce que kanko ko gardo. Non, non, non. Mi mettinan parce que kabdiɗam, jewtitiɗam, e ɗum ɗo o wona e nawre, woni Faama. Tellement que so nawi mo, mi yeewat d'une telle sorte ko mi yiɗa o yalta e galle o. Mais vraiment, on bannge yo hakkille ma deej. Kadi mi weltiima no feewi, no feewi. Aan min yiɗan ma hooram. Wallahi. Aan a wona esam, ka ɓiyam. Wallahi. Lelo ɗaanoɗa, combat o ko combat o, wona combat ma. Wallahi a holliri. Wat tampin hoore ma. Mais kay nene kay a ñallat? Mi yahat. Min kam, mo wiinomi nenam, ma fat haa oɗo saanga ɗo baabam sellaani, ina woni hakkunde nguurndam e maayde. Ina waɗa geɗe kamtorinɗe baɗe hono ni hande mi yeddat. Hay so ko ɗo jooni, so tawi mi taggaama baabam, so mi tawaaka mi yeddata. Nde tawnoo rafi makko o ine battini e ɓanndu makko no feewi. Min jooni holko potmi waɗde? Hol fof ko potmi waɗde? Mi anndaa ko dow ngonmi, mi anndaa ko les ngonmi, mi natti anndude funnaange, mi natti anndude hirnaange. Rewo e worgo kam haalaaka. Est-ce que mi wartotaako ni? Sabu ɗeɗo gacca e mayde ɓuri ɗum. Walla mi yalta mi wiya fes, ɓe karmina yiide mi e nguurndam maɓɓe. Est-ce que ɗum ɗo nguurndam famille Sy ene mérite ɗum? So tawi a haali, wiya ka bonɗo needi, ko jinnaaɗo ma. Kono won ko jinnaaɗo ma waɗata aussi, a waawa moftude ɗum e ɓernde ma. Koni nganuma ne woodi. So tawi tan ko nganuma mi aani. Meeɗa waɗde ko njibinoɗa jooni. Kaala kam ko nganndanɗa ko. Mi leloto haa jamma, mi ƴetta pot ndiyam, mi yara. Meeɗa waɗde. Haɗa waɗi respecté yumma, haɗa waɗi respecté bamma. Min neeɗo mo miɗa waabu ma, haɗa anndi min valeur am. A tegi kam place am. Amadou hankadi hay gooto natti faamude ɗum. No wela jaabirto yumma, no wela jaabirtomi min. Wadde an miñiraaɗo o so jaabiraama noon, alaa ko mbaawɗa heen. O woppaani mi min. Min kuusannooɗo mo. Min takkinannooɗo ko takkitatɗo kuus e rotere makko. O yejjiti fof. Hankadi becce mawni. Doole poti, doole mbirtiima mbiyen. Alaa ko hursata, alaa ko helata. Min tawde ƴettata butel ngel na yara. Min ɗum na nanni kam min. Waaye an ɗo ngonɗa ɗo, ko ɗoon. Te ɗo ngonɗa ɗo, teeru ɗoon. Hoto immo ɗoon. Kay kam alaa respect e gooto. Woppit ɗum hoore mum. Kala ko yiɗi yo haal, kala ko yiɗi yo waɗ. Mais ko mbaɗannomaami conseil gila dañɗa duuɓi 5, 6 faade hannde, ko ɗon tan njaɓɓanmi. Woni hoɗum? Ko mawna. Kay woni mawna. Ko kilifa ma. Malgré tout, kay woni jiknaaɗo ma hannde. Caggal sa natti yiide neene ma e bamma. Tu le dois du respect e a tottat ɗum ceru o haa timma. Kanko woppu ɗum e jikku mum. Kala no waɗi tan ko noon. Mais an kam wallitoro muñal. Maman, min mi sikkaani so ma Amadou change o comportement mo o jogii hannde. Maman, mbaɗa ka jejji an ko Amadou woni afo neenam. E après? Jejjin ɗum, Maman Aïcha. Mais so woni afo, te ala hakkille afo, ko mbawɗen heen? Ar noon mi haalan ma geɗel. A yi debbo e gorko, njiida jiiki, njiida hakkille. An gorko, sinno ko sago yummakko, ala pawo momum junngo mo wona bammakko ɓolo. Han joom galle, a yiyan mo ngannduɗaa bammakko maayi, walla o serti joom galle mum, o jaña goɗɗo, njiya no debbo o wayata, jiidata no gorko o wayata. Gorko wayi noon. En mbaɗat ɗum comprendre d'une part. Mais an, reste, ɗo ɗo ngonɗaa ni, reste là-bas. C'est comme ça on fait. Neɗɗo wallata yaay mum. Neɗɗo daronto jiknaaɗo mum. Kaddi baawal. Jusqu'à dernier souffle. Hollu yaay ma miɗa jañi ma confiance, hollu yaay ma miɗa yiɗ ma, hollu yaay ma ko kalɗa ko, ko ɗum woni goonga. Maman, neenam mbeɗa yiɗi ɗum. Mais ko Amadou e hoore mum njiɗmi mballa kam e makko. Haw arta ɗo wonno. Amadou no wayni, mi waɗani hay Est-ce que aɗa anndi min Amadou waɗat kam insulté, o ƴettoto mi? Est-ce que tu le sais? Amadou so wirtima mi hay yaɓɓude yaɓɓat kam yawta. So mi haali o willa kam junngo o yawta. O ala e yam respect. Donc je ne peux pas parler avec lui. Maman Aïcha, Amadou waɗan ma noon. Je te jure. Miijo ko nawiyaaɓe daccata jooɗiiɓe. Nimsa gilli, nimsa gilli, nimsa gilli. Sar Maymuna Cikken woni ko to Amérique, nokku biyeteeɗo Colorado. Aɗa yiɗi defde no haanirta ni, jokkondir e makko. Dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko YouTube, ko toon o hollirta denndaangal ndefuuji ɗi kala. Ka debbo walla ka gorko, aɗa yiɗi waawde ndefu tuubakooɓe, jokkondir e makko. Walla alaa, ko ndefu fuutankaagal ɓurɗa yiɗde waawde, ɗum fof omo laaɓa. Lacciri haako, ñiiri buna, ñiiri ceŋle, ñiiri liɗɗi, dahin, laru bettel, gosi, karaw, caakri, ɗum fof omo waɗa. So tawii ko e Amérique mbiɗa ngonɗa, aɗa yiɗi waɗde innde, yannge, anniversaire, noddu mo. Walla alaa ko commande njiɗɗa haa e galle mon, jokkondir e Sar Maymuna Cikken. Mbimi so tawii aɗa yiɗi jokkondirde e makko, noddirgel makko nan ɗoon, ko ɗoon tigi woni tonngorgel makko. Mbimi noon, dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko, sa yiɗa hay huunde humpu ma e denndaangal ndefuuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari ngam wallude banndiraaɓe. Aɗa yiɗi heɓde galleeji ciirɗi, galleeji gonɗuɗi e kayitaaji leerɗi, des terrains bien lotissés, bien bornés, ko e maɓɓe tigi ndewata. Aɗa woni caggal leydi, aɗa liggoo no haanirta ni, walla alaa ko ɗo ngonɗa, aɗa liggoo no haanirta ni, aɗa yiɗi soodde terrain, taw ko seeɗa seeɗa njiɗɗa yoɓirde haa nde gasi fof, jokkondir e maɓɓe. Walla alaa ko cash cash njiɗɗa soodde terrain, eɓe njeeya ɗin terrainji. Eɓe njogii des hectares et des hectares toon to Toubab Dialaw, eɓe njogii des terrains à Mbour, Dakar, Thiès. Eɓe ndilla e ko faati hôtellerie. E kamɓe Max Global Service, eɓe luwa galleeji baɗɗi luxe, taw ne waɗi chambre climatisée, des salons climatisés. Aɗa jogii sehilaaɓe ma walla alaa musidɓe ma ɓe njiɗɗa teddinde, nawɓe toon. Kamɓe Global Max Service, eɓe mbaɗi ɗum prévoir. Mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkondirde e maɓɓe no haanirta ni, tonngorde maɓɓe nan ɗoon. Ça va, Bass? Ah, Dieynaba. Aɗa selli? Mawɗum, alhamdulillah. Ça va bien? Ça va. Wona heɓi kalis ma? Heɓi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ok. Aɗa anndi jooni ko njiɗmi? Njalta e nguurndam am. Tu disparais de ma vie, njalta boowal, aan anndi to paaɗa. S'il te plaît. Ko kaaldunoɗen. Kala ko kaaldunoɗen, mi waɗi. Ok? Yalti nguurndam am haa laaɓa cer. Geɗel de mbeɗa waawi jaɓande mon. So a sohli huunde, aɗa waawi noddude mi. Kono e dow geɗel, ha? Yo taw ƴetta téléphone totta debbo. Wiya mi ko kaari sohlu ma. Aɗa anndi joom gallam ko fuɗɗi waɗde soupçonné e hakkunde men quoi. Te mi yiɗa dañde problème. Mi waawa fawde dilam haa ɗo, haa laaɓa cer, aɗa tunwina ɗum. Parce que mbaɗmi e ma ko kaalis am. Ok? D'accord. Voilà. Bon, hakkille ma deñ. Bon, min ngarnoomi ni ko pour waynaade ma. Ƴetta ko jogiimi ɗo e bagasuuji fof, mi yaha. A faami? Allahumma salli. So a leliima, yo hakkille ma deñ. Ok. Yo hakkille ma deñ. Mbeɗa hooli ma. Mbeɗa anndi aan, ma Allah walle. Bas. D'accord. Ko mbiimaami ko njiɗmi ko mbaɗa heen hakkille ma. Hoɗo noddam e téléphone. Sa yi kokkumaami ɗum sah, ko yurmaade ma. Kono so wonaano ɗum a rewata ni ɗo ndewmi. A faami? Nanngu. Ɗum min tottuma ɗum. Ƴettu taxi jooni, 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 njalta leegal ngal. Ok? Voilà. Bon débras. So a nani nimso wiya caggal golle, nde ceranda waynaaki, ɗaccuɗa mo kanko gooto winde makko. Allah addi nimsa gata jontaɗo. Ɓe ngurti kono ngontuɗa ko gaño gilli. A fewji bonande fof saha aɗa hollitam. A haalanama oto yiɗama, yikko jeyba ma, ñaani ñamde buuɗi maɗa. Ñande fof mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo gite nafe kala nde gongo boni ɓernde. O takki debbo ma e garde, reno seeɗa nimsita innama nimsiti. Nen, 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 ko mi dañƴo ɗo inspiration goto. Faami mère. Texte goto mo ganduɗa hoore ma. Inspiration? Ye, non, nen, aɗa anndi min jogimi ko vision goɗɗo mo ganduɗa hoore ma. Jiida e vision ngaji yimɓe ɓe quoi, min ko hip hop o, jimmi ko waɗde allié hip hop o no wonde musique hanki o quoi, culture urbaine o e culture traditionnelle o. Donc, mère, ko mi jinnoɗo mbadden affaire goto quoi. Jimɗi mon nden, woni air uji jogiɗon nden ɗi. Parce que oɗo son mère, ko an jimmi waɗande ɗum quoi. Billahi. Donc woni pidduɗo ye mère, ye mère, ye mère. Minen de min jimata nde. Jimɗi belɗi min jimata. Ok. So min mbelama, min jimay hendu. So min mbelama, min daro tan, min mbeyso juuɗe. So min mbelama, min kuufa instrument ji amen, bolon ngaji amen. Te ka anda, bolon fof e dande mum de. Cey mère, ke Rasulullahi. Bolon fof e couleur dande muɗum. Ko jiita ɗo minen ko amen ko jiiɗa, yaada ni wona gotum. E mère kadi, jiida, jiida mère ga ko culture urbaine, to ko, kono mère, aɗa min ko jimi. Oɗo instant won air goto gonɗo e hakkillam. Jimi tan ko gokka kam tempo. Jima quoi, jimana kam hunde tan, gokka kam air tan. Après mi ƴeew so tawi eɗen mbawi waddude hunde, s'il te plaît, mère. Mi yimanma de. Non, debbo galle. Mère, an woni debbo galle. Aɗa min koye ma ƴettami inspiration. Mère, waɗanam hunde ko fate debbo galle, s'il te plaît. Après mi ƴeew holko mbaɗa. Rokkam gam. Gam. Woni gamuji moɗɗi mbattoɗi paali pala ɗi tan émission ngaji ɗum ɗo. Yalla yurmo yafo. Jehen, jehen tan. Acca. Wona noon? Debbo galle. Yeah. Debbo galle. Aɗa hoola. Oh. Debbo galle. Mère, mi wayat de. Debbo galle. Aɗa hoola. Darnde maɗa, muñal maɗa, barke maɗa. Aɗa hoola. Oh. Debbo galle, kodam. Debbo galle, aɗa hoola. Ar. Oh, mère. Ok, let's go. Oh. No foti laabi ngonɗa hakkunde ngurdam e maayde. Sawo ɓiɗɗo lebbi 9 jibina hawre maayde. Suɓo hoore mum ñaago Allah yo ɓiɗɗo dat. Welno gorko funta ɓiɗɗo yewte e siraaɗo. Saha fiye yenne ƴefte jooɗo muñña mette. Saha seere yalta galle ɓiɓɓe muɗum kefte. So goonga nene doole maɗa keƴaani gorko. Ma nelaaɗo innu ma laabi tati nde inni gorko. So gorko ko gorko ko an nene itatte jeddi. Mba ɓesanaani fof tan woye janngo yejjite. Momtu gondi ma mo woynu ma wondi ko annda. An woni Sokhna Diarra woni Mama Astou Diankha. Ko an o ummante, ñaagonte, jooɗante e jakka. Tukkitto ndaara kam yo gitte meɗen mbiidu jakka. Mama, je t'aime, mbi feƴira fama, I love you nene. Mi suuwi kuɗol e timtimol, mbindan ma mi jiimol. Eyyo! Ala gaynaako! Debbo de wandetaake koddam. Mo wandi debbo kala waya. Debbo de wandetaake. Mi weltima woni. An koy hannde weltima. Non, mère. Woppu mi yaha mi ɓooro. Mi ara calme ma, posé ma. Liggoɗen oɗo son. A faami? Sabu Allah noon ƴeew, feek Mamoudou o so sonni demal ngal woni uddidde. Woni janjal de, arga, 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 jooɗo, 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 kisa. Oui. An ko an haaji haala Mamoudou. Eyyi. An kam safara? An Mamoudou koko rokki suka debbo million ŋaji 3 temedere. An waɗi jonni siti. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jogii jam suudam, kon banam dewo pan mo deeƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle. Nde ceranda waynaaki, ɗaccuɗa mo kanko gooto winde makko. Allah addi nimsa gata jontaɗo. Ɓe ngurti kono ngontuɗa ko gaño gilli. A feji bonande fo sahaɗa hollitam. A haalanama oto yiɗama, yikko jeyba ma, ñaani ñamde buuɗi maɗa. Ñande fo mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo kite nafe kala ne gongo koni ɓernde. O takki debbo ma e garte, reno serde nimsita innama nimsi killi. Nimsiti, mimi nimsiti, mimi nimsiti, mino mi nimsiti, mimi nimsiti, mimi nimsiti, mimi nimsiti, mino mi nimsiti. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli,